Ko ɓuri heen heewde, en njii sortie ji Ousmane Sonko, à chaque fois, c'est pour dénoncer. Est-ce que janngo e jam nene kadi, heewɓe kadi ko ɗoon puɗɗorino waɗde dénoncer et tout ça? Mais kanko, la plupart du temps, à chaque fois nde waɗi dénoncer, en njiyat de ko waɗooɓe contredire carrément ko o haali ko, avec des preuves aussi. Ɗum ɗon ne kadi, est-ce que bonnanta mo janngo e jam? Eyi, min miɗo waawi wiyde de, ɓe waɗat amen contredire, min mi yiyaani preuve aji ɗi ɓe addi. Ɓe etiima noon, e nder problème 94 milliards, ɓe etiima wiyde ne Ousmane Sonko, won ko yiɗno heen, woodaani ɗum heen, ɗum tagi ina waɗa dénoncé. Ɗoon noon miɗo yiɗi waɗde précision o, ɗoon, on problème. Parce que jooni o nana yimɓe wiya Ousmane Sonko ko 12% ɗaɓɓatnoo heen, te woodaani 12%. Haalama heen. Ɗum tagi waɗi dénonciation. Il faut ko yimɓe annda ne ɗoon, Ousmane Sonko nde waɗata plainte ji mum, feera anndu, meeɗa fottidde Yo Famille Ndoye o. Ɓe meeɗa fottidde. Sonko waɗi plainte mum en mai 2018, jooɗii ko fotata lebbi 4. Ko heen ɓeen tinini Ousmane Sonko ina woodi cabinet mum, ɓe ari ga mum, ɓe wii ɗum, "A, minen ne njiɗɗen ko o problème rewa hakkundere men, yo état jaggirana amen heen." Jooni noon de, ɗum waɗi Ousmane Sonko tinini Mamour Diallo mo annduɗaa ne ko kamum waɗi, kamum wondi affaire he. Mamour Diallo on waɗat politique. Ousmane Sonko noddi o mo annduɗaa ne kam waddunoo ɗum yo on famille, wiyateeɗo Ismaïla Ba. Wii ɗum Ismaïla Ba yiɗmi ko o société mo jiddumi yo miinama, yo mo yalta on problème. Parce que mi añat janngo jam, yimɓe wiya ko mi wood ko ɗaɓɓatnoomi heen, mi woodaani ɗum heen, ɗum taki miɗa heen yah mi dénoncoymi Mamour Diallo. Ko ɗum taki, ɗo, haa ɗo ɗo haaldatmi wiyoma, Ousmane Sonko woodaani ndiga ko rewi hakkundere mum e on famille. Jo ɗum woodi noon, o wiyateeɗo Ismaïla Ba, kamum hoore mum, société mum o wiyateeɗo Mercalès, ko kamum sinndi yo on famille. Miɗo wiya Sénégal naaɓe ɓe yeeɓat amen ni o ne. Ousmane Sonko jeyaani Mercalès, hay action gooto mo woni a Mercalès. Ismaïla Ba nde darnata Mercalès, c'était en 2014. 2014, Ousmane Sonko ko fonctionnaire État du Sénégal wonno. Si ɗum wirtiima, par rapport yo question ma o, dénonciation. Politique kam, ko temps de la dénonciation et le temps de la campagne. Ko ɗin temps e ɗiɗi woodi noon. Nde campagne foti, min waɗino programme amen, waɗɗen proposition, woodi proposition ji kewɗi ɗi waɗɗen. Jooni noon en wonataani campagne électorale. Si tawi noon neɗɗo sa darni parti politique ma, woni objectif ma, woni waɗa feere haa leydi, haa jawdi ndin annduɗaa yimɓe jiidi. Waɗa feere aussi par les moyens démocratiques, waɗa pression gouvernement o pour mo yahrina laawol. Nenen woodaani élection gooto wonɗo yeeso amen. Donc c'est tout à fait normal si en yii ne président Macky Sall walla ɓe ɓe wondi, ɓeni waɗi ko wonaa noon jawdi Sénégal, daroɗen waɗen dénoncé pour que Sénégal naaɓe ɓe annda carrément ne o mo annduɗaa kam ko hooli ɓe totti ɗum lesdi noon yahnirta, wonaa noon affaire o foti yahde. Ɗum min haddumi ko ɗum jeyaama haa ko annduɗaa ne yimɓe ɓe ɗum fada a neɗɗo kala ko wiya toon ne aan ka ko ɗum. Jooni noon kala nde artaɗen e campagne électorale noon, mo en waɗ mbaɗe campagne électorale, mo en mbinndu programme, mo en haalnu Sénégal naaɓe. Si ni o, en wonaani campagne électorale. D'accord. Comme no mbimi ni rek, konko à chaque fois ko ɗum ni déjà yaltinoomo e liggey makko to wonno ɗo yaltinde certains secrets ɗi ngannduɗaa ɗi ina wonno e nder impôt et domaine pour ɗuminde ɗum. Est-ce que toute vérité est bonne à dire? Est-ce que vérité ji ɗi fof, walla est-ce que ko jiiɗa e laamu fof poɗɗa haalde? Ousmane Sonko feera yaltin secret fonctionnaire. Addi problème Ousmane Sonko yo Macky Sall, haa Macky Sall wiwimo. Woni nde dari wi député ɓe ɓe yoɓata impôt. Te on information Ousmane Sonko o moni ƴetti information a site web mo annduɗaa ni ko site web ministère de l'économie et des finances. Ko document waɗaɗo site he. Site web, sa yi site web noon, ɗum woni ko annduɗaa no kala hina, ɗum hina heen waawi naatde ko yiya ko woni ko to. D'accord. Nde Ousmane Sonko waɗi télécharge on document, document mo haalatno ko fayi a institution ji Sénégal ɗi annduɗaa ni ɗi yoɓata impôt walla ɗi wonaani en règle avec le fisc. Jooni noon, parmi ces institutions, il y avait l'Assemblée nationale. Ousmane Sonko woodi conférence mo waɗa invité pour waɗde animé on conférence. Nde pari journaliste en ɓe, conférence o hay mo faano ko wayi noon affaire politique publique en. Nde pari noon, journaliste ɓe posi mo question ji, ko heen anndini ɓe ne institution goɗɗo no Assemblée nationale o mo annduɗaa hemo votata loi de finance, o yoɓata impôt. Ɗon problème mo en ɗiɗi, ɗon ɗiɗi wonde problème yo Macky Sall. Nde ɗum wirti, woni problème affaire Petrotim yo Timis Corporation. Nde Timis Corporation, nde Petrotim yeeyi action uji mum Timis Corporation. Aɗa anndi hannde neɗɗo sa woni oto, sa mo yeeyi, wonko annduɗaa ni ɗum fayi ko état, ko impôt walla taxe paaɗo état. Hannde saɗa yeeya galle ma aussi, sa yehi waɗɗa enregistrement impôt et domaine, won ko yoɓata toon. Donc, Ousmane Sonko ne yiine on transaction, woɗɓe annduɗaani, état impôt Sénégal, Sénégal ƴettaani impôt mum, ko heen wi carrément le trésor public Sénégal, mo voici après fotata 90 milliards. Jooni noon, haade Macky Sall dari ni, Sénégal naaɓe yo ɓe reeno mbaroodi ɗaanotoondi. Ousmane Sonko immi noon, wi Sénégal sohlaani mbaroodi ɗaanotoondi, firti ko mbaroodi annduɗaa ni, no dari ene timmi. Ko tikkere ɗo heen Macky Sall tikkuno rimndi. E si Ousmane Sonko, si tawino neɗɗo haa, o neɗɗo mo annduɗaa haalata secret ji professionnel, nden min tawa ɗo Sénégal jaɓti ɗum ko ɓooyi, parce que ko neɗɗo mo annduɗaa ni waɗi duuɓi 15 impôt. Ene heen heewi société ɗi nanata ɗo, yo joom en inɗe wonɓe ɗo, ɓe jogii jawdi ndi gasata. Ousmane Sonko meeɗiino waɗde contrôle. E sa feera nan Ousmane Sonko jooɗi a télé walla a radio, wi kaari, ɗo kaari, ɓe yoɓata impôt walla ɓe meeɗaani yoɓde impôt, kayitaaji ɗe ɗiɗi. Ɗum a feera ɗum nan. E hina heen woodi information ɗi gasata. Parce que mi wiima noon, duuɓi 15, chaque hitaande won société mawɗo mo annduɗaa ne waɗi ɗum contrôle. E si kam mo hoore mum wii amen, minen ɓe wonduɓe yombi, kala nde yehi haa heɓi haa ko wona bongo politique, on jour attete politique. Parce que Ousmane Sonko ko won neɗɗo mo annduɗaa ne, kam jaggi ko politique, jaggi ko ɗum ko diine. Comme ko annduɗaa ne aan, ɗum waɗata heen, ma Allah hokku heen. Ɗum tagi won heen keewɗe ɗe annduɗaa, ɗum nanata ɗum. Ko noon tigi, ɗo e 2024 mataw ko natti heddi heen ko natti heewde, hol paamuuji ɗi njogoɗon fawde faade ndeen? Eyi, aɗa anndi politique kam ko ɗiɗi. O ardi woni wooda appareil politique timmuɗo, waɗa feere haa Sénégal na kala ko ɗum woni waɗa feere tawaɓe ɗon. Ɗum firti ko ne aɗa foti wonde darnde a nder liste he. Donc ɗon tolnuɗen ni heen aussi, eɗen waɗa feere kala ɗo village woni, kala ɗo quartier woni, kala ɗo commune woni, waɗen feere haa wooden wonande amen ɗo. Donc minen waɗa travail de structuration et de massification. Politique aussi, sa wi politique aussi ko moyen, parce que politique Sénégal nden ne hina saɗɗi. Donc minen mi miijo aussi a stratégie ko wayi noon pour wonde moyen pour jahoojan si campagne ari, woden heen darnde nde annduɗaa ko darnde wonde fayida wonata. Donc minen aussi ƴeewa aussi hono waɗaten feere haa ɓe wonɓe diaspora he, hono waɗaten feere haa heɓen darnde mumen nde ɓura timmude, hono waɗaten feere haa heɓen ɓuren ɓe wallu, heɓen ɓe, so waɗi ɗum ɓe walla amen en retour. Pour que so 2024 foti dal, tawa miɗen paari. Donc nenen chantier ɗiɗi wonɗen. Structuration, massification, yo recherche de financement. D'accord. Ko ɗen wonɗen. Kala goɗɗum noon ko yimɓe waawi, wona ɗum, wona, en wonaani a commune, en wonaani a ville, en wonaani a jam. Minen jagguɗen ko politique, ko miijooji, yo waɗde feere haa yimɓe jaggirma neɗɗo mo annduɗaa ka neɗɗo gungiyan, ka neɗɗo mo annduɗaa aɗa waawi hooleede pour totteɗaa, pour totteɗaa leydi. D'accord. Wonde opposition Sénégal, eɗen mbaawi wiide ɗum Moussa, haali joni haala financement. Financement campagne jawtuɗo o, holto ummori? Financement campagne o jawtuɗo ko militant ɓe, ko occasion noon tottuɗaami pour vraiment diaspora naaɓe heɓe heen timmi no feewi, parce que mbiɗa waawi wiide presque plus de 30% de nos moyens, parce que campagne o jaltuɗo ko diaspora naaɓe totti amen. Donc campagne o mo jaltuɗen ko militant ɓe Pastef à travers Orange Money, campagne bokkona, ɓe tottira 100, ɓe tottira 1000 francs. Jooni jooni noon fota yo Sénégalais mo annduɗaa ni, discours men ina ɗum weli. Ina e yii hoore mum no annduɗaa ni ko noon waɗaten politique. Wood ƴetta ɗume jawdi, ƴetta jawdi mum ko annduɗaa ne heɓi jooni o, waɗi ɗum 10 millions, totta amen ɗum. Donc sa raari minen ɗum campagne ɗen, ɗum wona hay duuɓi, ɗum annduɗaa heɓi Macky Sall soodi essence Macky Sall la campagne. E si noon, miɗen en njetti Allah no feewi, ko noon wiɗuma jooni tan, min ngoodaani ndika ko waɗten regretté. Te miɗen anndi ne ɗi, ɗe kitaale jahata jommata heɗa amen waɗude nder surtout mo annduɗaa si mo ari, ko ɗoon Sénégal rewata, heɓa carrément ɗum yimɓe waɗa émergence. Parce que ni no annduɗaa noon Macky Sall jogolo leydi ndi kam yo ɓe ko ɗum. Minen min tumani Sénégal ko ɗoon rewata pour raison problème. Onon son ngari d'abord, hol changement ji ɗi ngannduɗaa ɗi vraiment oɗon nganni waɗde ɗum? Ɗi ngannduɗaa kam ko c'est obligatoire, neɗɗo waawa wasde rewde ɗon sans pour autant heɓa pour waawa waɗde accéder développement. Eyi, Sénégal hannde problème ko mo annduɗaa ni min, parce que ɗo moom peut-être ko miijam hooram haale. D'accord. Parce que comme noon wiɗuma jooni, min suwa arde, min suwa yettaade e campagne. Et si minen jagguɗen ko Sénégal ko problème justice wonta hannde. Hannde, ɗum pour minen réforme aji idan ɗiɗi poɗɗen waɗde hannde, ko ɗi woni waɗen feere haa justice heɓa indépendance makko. Pour que neɗɗo sa waɗi ko wona laawol, Yo kala ɗo waawɗa jeeye, yo kala mo waawi won jiknaaɗo ma, hatteɗa noon annduɗaa ko noon laawol, noon laawol, ko noon laawol, ko tegeɗa laawol. Si wirtiima ɗum aussi, il faut ko jeyten hoore men à côté économie. Parce que gila indépendance haa jooni, minen en heewi hannde a leydi Sénégal ko annduɗaa ni, wonaa juuɗe Sénégal, ɓiɓɓe leydi ndi. Donc il faut waɗen feere haa ɓiɓɓe Sénégal wona ɓe annduɗaa ni ko yimɓe wallateeɓe wona. Ma en ɓe wallu haa secteur aji keewɗi hannde a ini haa juuɗe étranger ɓe waɗen feere haa arta ko juuɗe ɓiɓɓe Sénégal. Ɗum ne ma en heen daraade. Si ɗum wirtiima aussi, maɗen waɗ feere haa jaŋde nde aussi ne rutto place en. Parce que hannde, so a raari secteur jaŋde nde, éducation, enseignement et recherche, hannde Sénégal ɗum ɗo rutti keeci no feewi. Donc ɗon ne ma en ɗo waɗ effort aji keewɗi ɗo annduɗaa Sénégal ma heɓ innde mum nde annduɗaa no woodi noon. Si ɗum wirtiima aussi, ma en ɓur wallu aussi sécurité o. Parce que hannde wonɗen ko aduna mo annduɗaa ko aduna haawniiɗo. Hannde leydi men ne waɗa menacé un peu partout. Ene heen woni groupe aji keewɗi annduɗaa ne hannde yiɗi ko tan naatde Sénégal ko jaggondirde leydi ndi. Donc ko en waɗ feere haa ɓe annduɗaa woni force armée amen, ɓe heɓa aussi moyen ji annduɗaa maɓɓe ɓe waawa wallude ɗum e darooɓe place o, darooɓe Sénégal. Est-ce que eɗen mbaawi fadde coalition Pastef avec goɗɗo baawɗo wonde taw jeyaa ko e opposition? Tawa opposition e jeyaa? Tawa ko opposition jeyaa. Eeyi, aɗa anndi politique kam ko stratégie, ko tactique, ko alliance, ɗum fof ko heen jeyaa. Woni kono minen kam, minen woodi, minen si en haa en ngonda yo neɗɗo. Ɗum idoroɗen ƴeew, wonaa mbele aɗa jogii jawdi, walla aɗa jogii innde, walla aɗa jogii yimɓe. Ɗum idoroɗen waɗde woni ƴeewen mbele miijooji men eɗi kawriti. A noon annduɗaa ko noon leydi ndi foti jogoreede, ko noon ndi foti yahrude. Ɗum tagi hay élection ŋaaji ɗiɗi jawtuɗi, mais élection o yawtu, so a yii en woodaani alliéji keewɗi, c'est parce que heɓe, si ɓe ari, minen min toppatno ɓe programme amen. Mbiyen ɓe ƴeewe programme. Si tawii dañen ko annduɗaa ni, si tawii on yii miɗen waawi wondude yo mon, sur la base de ce programme, aron ngonden. Si tawii noon onon ko goɗɗum taki on immaade, ko wayi no feccondireede en, ko wayi noon, ɗum min njahnirta noon. Ɗum taki so a raatidii ene heen heewi alliéji annduɗaa ni eɓe waawa wondude yo men, politicien annduɗaa waawa wondude yo men. Mais minen ko noon waɗirten politique, yo men ko noon yiiruɗen politique, eɓe yiiraani en politique. Hay so noon yimɓe wi ko politique kam, il ne faut jamais dire jamais. Il ne faut jamais dire jamais. Ɗum taki ko ɗum ɗon waawa. D'accord. Parce que tawi kam wiide noon tan ko Macky ko ɗum aduna adana rupture, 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 mais haa jooni c'est comme si que haa jooni ko ɗum ɗon yahata. Est-ce que tan cikkuɗaa change de système o e nder Sénégal hannde ma weeɓ? Eyi, aɗa anndi leydi moom ko ɗi ɗiɗi, ko ɗe dokke ɗiɗi yahrata. Ko laawol yo jaŋde. Jaŋde noon, so a yii jaŋde, wonaa tan janngineɗaa métier. Ko janngineede pour wonaa neɗɗo, wooda valeur uji, wooda ko añanɗaa hoore ma, wooda ko ñaanɗaa hoore ma. Laawol noon woni fof en fota. Fof en fota. Minen, si en wii changer de système, wonaa comme no wiiri tout à l'heure, wonaa sodde kaari walla yaltinde kaari. Minen, pour men, pour Sénégal hannde pour changer, il faut jaŋde nde heɓta place en. Il faut aussi laawol aussi accee waɗa liggey. Il faut aussi waɗen changement au niveau de l'économie. D'accord. Eyi, jooni wonata hare walla ko wayi noon. E si minen jagguɗen ko Sénégal naaɓe, si en haalde e mumen, noon poɗɗen haalde e mumen, jombata ngal amen fahmu ɗum ɗum njiɗɗen ko waɗana amen. So ɗum wirtiima aussi ne, il faut aussi, si eɗen ngonda, ngonden ko goonga. Ɗum ne hina heen, ɗum ne hina heen woni solo. Donc, comme ni noon wiirumaami tan, hannde Sénégal hannde heewɓe heɓe anndi ɗum ɗum hina woni problème. Donc, ma fotat foti hannde fof en jooɗo ɓe waxtaana, ƴeewen hono changirten. Donc, ma en waɗ feere haa si en ari, yimɓe waxtaana nde, ɓe waxtaana, si waɗi d'accord noon, ɓe waɗa, ɓe ƴetta réforme uji annduɗaa ni, heɓi foti ƴettude pour mesure du change. Si ɗum wirtiima noon, neɗɗo so a yiɗi change liste, il faut tottira le bon exemple. Parce que problème o wonɗen hannde Afrique, wonɗen mo Sénégal, ko problème exemple. Haa ɗo addi an foti tottir exemple a ko kala. Si tawi ko laawol, an foti tottir exemple. Parce que hannde so a raari Macky Sall, a moni soko opposant ji mum, a moni hulɓina ɓe ɓe annduɗaa nde, ko heɓe jiddi parti. Parce que ɓe mbi ko ɗum tout simplement fotaani waɗde troisième mandat. Au même moment, o won ko miñum, un média sérieux, Tawi ko BBC wi ko minin on a moni a scandale mo annduɗaa leydi Sénégal waasi heen ko fotata a milliard uji, milliard uji aduna. Te sa raari hay presque 50 ɗiɗi a mini o. O mo annduɗaa ne kam woni SNU, ma won debbo mum. Dañ scandale uji kewɗi annduɗaa innaama. So wirtima ɓen annduɗaa ne kam jidde mo e makko mo e won heen ko annduɗaa ne won rapport uji kewɗi aɗa ina keedima. Hay diga o waɗa. Aɗa anndi on tottiraani le bon exemple. Sénégal, sa yiɗi changé Sénégal, an o ardi, an on noddaɗo changement. Ya tottir exemple a ɓeydu ma, a ɓesdu ma, ya tottir exemple a jawdi ma, ya tottir exemple aussi no noon annduɗaa ko ɗon jogata lesdi. Kono noon, jooni, enen, en njii la plupart du temps, Sonko yaade muɗum ko jeune, comme par exemple an oɗo. Et la plupart du temps aussi, eɓe keewi e réseaux sociaux ji ɗi. Il suffit que mbaɗa posté huunde e makko, en une fraction de seconde tawa a heewi des commentaires ɗi ngannduɗaa hay gooto suusaa haalde. Mbar keppuɗon tan, on gon réseaux sociaux waɗat reflété réalité o. Est-ce que ɗum funtuno mon aussi e campagne électorale? Aɗa anndi réseaux sociaux kam, mo kala ma ɗum fottu yo mo kala. Ma yi neɗɗo gooto ay, uddita compte uji 10. A, ɗum mbaɗɗon? Non, non, kono tan ma On déjà ko ɗum mbaɗɗon? Non, non, kono tan aɗa anndi ɗum, aɗa anndi parti pour waɗa ɗum. Parti pour waɗa mobilisé yimɓe, ɓe wonan ma tout le temps. Tawat aɗa jogii ɗum moyen ji. Minen min jogaaki moyen ji annduɗaa. Minen waawi waɗde mobilisé pour kaari, totten ɓe les matériaux nécessaires ɓe ƴatto yimɓe. Ko ɗum minen, sa raari noon annduɗaa, ɗum jiɗɗen e Sénégal, minen jagguɗen ko wona jeunesse waaɗo noon changé Sénégal. Par ce que jeunesse o mo annduɗaa tan changé Sénégal, ko jeunesse neeɗo mo wona. Jooni on phénomène mo annduɗaa a moni teska a réseaux sociaux, wona tan Pastef. Par ce que so tawi min mbiyata militant Pastef wona tan ƴattata. Jombata hino woodi a maɓɓe ɓe annduɗaa ni, sa haali ko welaani Ousmane Sonko, mbaɗo heen tek konnguɗi ɗi annduɗaa ni welata. E si ene heewi wonɓe ɓe annduɗaa ni, ɓe annduɗaa ni heɓe siiwi, yimɓe heɓe ɓe anndi, joom e innde, ɓe annduɗaa ni ɓe waɗat live uji mumen, ɓe ƴatto welɓe, ɓe ƴatto hay kilifaaji men diine. Ɗum noon, ko ɗum ko dépasse Pastef. Ɗum ko le reflet de la société sénégalaise. Ɗum hollirta ko kanko Sénégal, Sénégal, leydi Sénégal woodi problème. Ɗum hollirta ko ne école Sénégal mo yahaani no waɗaani fonctionné, noon waɗno, fotno waɗde fonctionné. Ɗum hollirta ko ne mawɓe, won heen sahaa mo annduɗaa ni, ɗum annduɗaa ni foti ɗum waɗ, a kurgaade, woni ne'de, woni jannginde, waɗaani ɗum. Donc, ɗum annduɗaa ne ɗum e réseaux sociaux wonaa ko weli amen. Par ce que teen sañiino, image o mo annduɗaa ɗum Sénégal hollirta internet he, ko image lesdi mo annduɗaa sukaaɓe heɓe neewi, heɓe respecté mawɓe. E si saayi hannde Sénégal, sukaaɓe e woodi ɗin comportement ji, ɗum hollirta ko kanko, ɓe ɓe annduɗaa heɓe jogii no lesdi, ɓe waɗaani, ɓe liggaaki noon annduɗaa noon ko ɓe liggoto, ko liggoto relation. Hettotooɓe ɓe noon, mi wiyata Pastef woodaani annduɗaa Pastef ɓe jeyaa. Mi wiya, mais aussi mi wiyata ne won heen annduɗaa ɓe jeyaa ko APR. Ko ɗum, ko parti ɗi fof ɗi woodi ɗum ko waɗa. Woni ko noon, sa raatiriima responsable leydi annduɗaa ɗum e responsable de Pastef, eɓe jogii daaɗe parti, a feerata e télé walla yaha page mumen Facebook, yiya heɓe ƴattondire walla heɓe waɗa ko wonaa noon. Jooni noon woni ko parti politique kam, mo kala heen heen, ɗum wayno famille tan. Aɗa anndi famille hay ɓuri famɗo, ɗum jooɗo yaha famille, wiya mo annduɗaa sa ɗum haali konnguɗi tan, ƴattama, wiya taade mo ɗon parti politique mo annduɗaa ko ɗum des milliers et des milliers de personnes. Mo kala aɗa waɗi créé page ma Facebook avec ton indépendance, no yiɗuɗaa, ko noon, ko noon, ko noon wonata toon. Effectivement, ɗum noon waɗde aljuma en ngardi heen haa ɗo henne. Konngol ma mbayniigu e wasiya ma ko faati e population o. Eyi, Maymuna, mbiɗamo yetta no feewi, aan yo équipe o mo annduɗaa mo wonduɗaa ɗo. Mbiɗa yaafo hene peut-être waxtaan men, ɗum mata ma, mo woodi, mo woodi ko nafi Sénégal, par ce que ɗum tan adduno interview o. Minen wiya Sénégal noon, minen naatɗen ko politique, tout simplement pour que Sénégal change, par ce que minen nganndi Sénégal kala ko lesdi ina woora, ko yaha yeeso Sénégal, il faut yeeso. Ɗum wasɗen tan woni dirigeant ji annduɗaa ɓe yiɗi lesdi mumen, ko ɓe faccotee. Jooni noon, minen ko ɗum nanndi amen ko politique. Ɗum Sénégal, ɗum mo annduɗaa ne Allah okki ɗum ɗum, a potentiel, ressource naturel. A yimɓe ɓe annduɗaa ne heɓe konka annduɗaa heɓe woodi cellal. Ɗum waɗen feere haa Sénégal naftoro ɗum. Ko Sénégal, kono waɗten feere haa Sénégal naftoro économie bolo en gannde, naftoro aussi potentiel ressource naturel o. Jooni noon jombata nden haala ma wi heen, mi haali heen produit environnement woto kañum an ɗum welata. Jooni mbiɗa ɗo profité, mbiɗa ɓe wiya Allah ɗum yaha. Ko noon tigi, banndiraaɓe, yeewtere meɗen ari haa ɗo en. No wiini, so tawi won ko feewi heen tan, ummi koto Joomiraaɗo, tawi won ko ŋakki heen koye amen, wonno ko neɗɗo o woni ko timmaani. Mi wiyat banndiraaɓe tan, so jiɗi waɗde abonné e chaîne maɓɓe YouTube, Waraango TV, so nden wontii ɓe ɓuri waawde heɓde vidéo ji ɗi à temps, ɓe mbaawa kadi yeɓde ɗum tigi rigi. Banndiraaɓe, min tottan mon aadi sahaa goɗɗo e invité goɗɗo. Ɗo e men, jam Allah jogo on, jogo men, on njaaraama.